Musidɓe, CNRD no maapi. Fii Alhaji Cellou Dalein hino maapini ɓe. Fii Alhaji Cellou Dalein hino maapini ɓe moƴƴa ko wonaa fota. Jooni non, a hino ɓe yani e piège. Ɗum ɗo ko hollugol jamaa on ko hirno. He, ɓe fenanay on woni. Mamadi e wonɓe ɓen ɓaawo makko fof ko ɓe jonni kon influenceur ɓe maɓɓe ɓen fof fii wowlugol maɓɓe, wi'ugol maɓɓe Alhaji Cellou Dalein yewtidi e Algasim Diallo ko fenaande. Ko fenaande, ko kamɓe waɗi ɗum ɗo intelligence artificielle. Hiɓe maapi. Ko goonga maɓɓe non, Alhaji Cellou Dalein hino maapini ɓe. Parce que min mi sikkude, ko ɓe waɗi ɗon parti on dissous, ɓe raɗi Alhaji Cellou Dalein, ɓe riiwi galle makko, mi sikkude ɗum ɗon yoni. Jooni non, a hino ko fokkita ɗon. Hiɓe maapi goy, CNRD dogu reedu no nangi ɓe. Ko ɗum min ni pali o nangi pale on. Jamaa on hino sikkude ko samakala. Awa fewndo ka fewndiɗen ɗo, annde ko dossier finan, ko intelligence artificielle ɓe waɗi ɗo. Alhaji Cellou Dalein anndaa fii audio hannde, o anndaa fii, na kamɓe yewti, hay sa nani, anndaa en tant que responsable politique, wowɓe waɗde part au discours. A nanay tun anndaa na kamɓe ni. Jooni non ko honto ɓe fokkiti? Jooni kamɓe ɓe wiide tuons l'ethnie dans notre pays. Ɓe yiɗaa yiide fii Alhaji Cellou Dalein, ɓe yiɗaa yiide fii wonɓe ɓen ɓaawo Alhaji Cellou Dalein. Eɗon anndi ko ɗo holli CNRD lanni yande. Économie leydi no yani. Jooma jawle fof no mari jawle mum. Hannde kadi gooto alaa yurmeede CNRD. CNRD ni koko ɓe feggoo tun, ko ɓe, c'est-à-dire koko gaynita ɓe tun ɓe on ɗaɓɓude. Alors que non fewndo ɗo, mi wowlana on huunde wootere. Prépare ɗe an. Prépare ɗe. Ɓay tun on wi'i onon on faamata kon kulle, on faamata, on faamay. Mamadi Doumbouya yo faamu huunde wootere. Alhaji Cellou Dalein wonaa contre makko hannde, wonaa contre makko janngo. Mais ɓay tun Alhaji Cellou Dalein no naɓi de jamaa on fof, ɓe sikkay, ɓe waɗay ɗo, o ko faux audio ni, hay so on jentike on annday na voix Alhaji Cellou Dalein ni. Alhaji Cellou Dalein si ƴetti risque fof annday, hay si ko photo maɓɓe, hay si ko yeeso maɓɓe ngonno tun, hiɗa annday ko Cellou Dalein ni. Jooni, ko ɓe waɗay ɗum ɗo woni fii hollugol hakkille jamaa on, ooringol hakkille jamaa on ton. Ɓe no wiide yo ɓe waru ethnie ka leydi meɗen. Wata ɓe wowlu fii ethnie ka leydi meɗen. Ɓe yiɗaa fii yiide Alhaji Cellou, ɓe yiɗaa yiide fii pullo. Jooni non, ko honto leydi ndi yaarata yeeso? Ndi yaarata yeeso. Haray musiɓɓe julɓe, yiɗuɓe Alhaji Cellou Dalein, yiɗuɓe jamaa Lagine on, yiɗuɓe faalaaɓe yo leydi Lagine ndi yaaru yeeso, yo ɓe anndu ko fenaande. Alhaji Cellou Dalein yewtidaali o hannde, yewtidaali o janngo. Ɓe ƴettu tun ɓe tooñi o suka. Haray ko goɗɗum ɓe faalanaa o suka. Ko goɗɗum. Ko soit ɓe faalaa mo ittude ka poste makko, maa ɗum ɓe hiiri mo ella on tun ko ɓe fabrica, ɓe inna ɗo o yewti Alhaji Cellou Dalein. Donc, hay si ko procureur, donc ɓay ko kamɓe braqué ndi leydi, ko kamɓe jogiti ndi leydi ni. Ɓe mara droit yewtugo e Alhaji Cellou Dalein, ɓe mara droit yewtugo e heɗitiɓe ɓen. Jooni non a hino ko ɓe fokki ton. Fii o ko pullo, ko ɗum ɓe baki e o, ɓe yani e o, ɓe wuude mo kala ko ɓe faalaa. He, Mamadi Doumbouya, ɓee ɓe wonno hiide ɗo fof, penaale maɓɓe ɗen, laamu maɓɓe jaggu ngu fof no yaltiti e yeeso. Haray ko wattango hiila e yanugol piège ji maɓɓe ɗin, ko piège moolanaaɗo ɓe faala créer ɗo polémique. Fii Alhaji Cellou Dalein no maapini ɓe. Hay si ko audio, hara ko goonga Alhaji Cellou Dalein yewtidi e ɓe. Ɗum no haani ko nannga mo, radiya mo, soka mo, inna. Non, ɓe ko feetuɓe ni, miijitoɗe fota. Mamadi Doumbouya perdi contrôle. Hayra ko goonga, kore Alhaji Cellou Dalein na Guinéenjo. Ko ko yangani ndi leydi fof tawata o yewtida ɗo, par exemple, e procureur jo, ma ɗum wonɓe gollude ka Cour suprême ton, ɓe inna ɓe kamɓe yo ɓe nanngon, ɓe wara mo, ma ɓe soka mo. Sifa ɗi piiji no hulɓini ka leydi meɗen, an. Sifa ɗi piiji no hulɓini, ko duwa ɗum interdiseede ko leydi meɗen. Ko wattango ina an, parce que ɓe ɓe on no yiide na julɓe ni, wona yurmeteeɓe ni, ɓe tooñi tun o suka, mi defandata o suka hannde, mi defandata, parce que kamɓe tigi ɓe waawno miijitaade huunde wootere. Ko kamɓe darino ka baar, ñaawi Tumba. Ko kamɓe wonno lanndaade Tumba lannde ko feƴƴi 28 septembre. Ɓe démissionna ala, kala mo démissionna ala problème, ƴawi mo toon, min defandata on tigi. Naafigiyagal alaa e ɗum hannde, alaa e ɗum e janngo. Kono yo ɓe anndu, fii Alhaji Cellou Dalein hino maapini ɓe. Hiɓe ronki tun anndude ko honno ɓe gera. Sago maɓɓe naayi ɓe yi'u Alhaji Cellou Dalein no wuuri ka hoore leydi o. Alors que non, ɓay tun ɓe cukkike mo, o yii ñande be ñande CNRD no suɓɓitaade, ñande be ñande CNRD no yanoyde. Ñande be ñande CNRD alaa ko huuwa. Kamɓe ɓe yiɗaa yiide fii Alhaji Cellou Dalein. Ɓe yiɗaa yiide fii fulɓe gaynaaɓe ɓe, ɓe yiɗaa yiide ko tawtano hannde ko opérateur économique fulɓe wonɓe ñawlude mbuuɗi, ɓe ñawli woɓɓe mbuuɗi, ɓe yoɓaali woɓɓe. Ɓe yiɗaa yiide fii Alhaji Cellou Dalein. Ko ɗum waɗi jamaa on no duwa immaade daroo, annda ɓee ɗoo naa yimɓe kelluɓe nii. Ɓee ɗoo si inni waren ethnie ka leydi meɗen, haray ko sama kala ɓe jokki. Haray immoɗen Alhaji Cellou Dalein ko woni baatanaade ko fii ɓiɓɓe leydi ndin fof yo wonu huunde wootere, wona neene gooto, baaba gooto, ɓe waɗa leydi meɗen, leydi sariya, leydi nunu, leydi ko tawata Guinéen ɓe fof fota e mayre. Haray ɗum ɗoo ko audio fenaande, ko piège, ko montage ni intelligence artificielle ɓe waɗi hakkundeeji maɓɓe toon. O suka ko problème ɓe faalaɗaa mo. Si min hendike information ko woni clair, fii ko hombo e hombo yewtidi, si ko kanko Algasi mo e hombo yewtidi ɗum ɗo, mi ara mi yewtan. Kono ɗum ɗo jaraa ko ɓe radi mo ka porte makko, ɓe yenna mo, ma ɓe soka mo, ma ɓe interdisana mo yaltugo e Lagine. Ko piiji hulɓiniiɗi ni. Ɓee ɗo dictateur ɓe, ɓe dictateur ɓe wonno yiɗe ɗo, wona yurmeteeɓe ni. Kala miijiɗo communiqué e Cellou Dalein, aray on tigi fii makko gasi. Hay ndaarooɓe men ɓen jooni no riski jooni. Hay si ɓe ndaara e men ko ɓe suuɗo. Hulɓini.